musidɓe tedduɓe hande noon gonɗen ɗo koye wuro wiyetengo hawre noon jeeya koye région de Matam département mo Kanel. Holko heewi toon ko doctoreɓe ene gimmi to Dakar taw noon ko sukaɓe futankoɓe ne mbiye ASFO ko ɓen ndenti doole muɗumen e doole ɓe wiyeteɓe AEERA taw kadi ko sukaɓe hawrankoɓe ni ngari ɗo hennema safrude ha joni ɓiɓɓe hawrankoɓe. ɗum noon musidɓe tedduɓe ko leelani ma en jah keɗoɗen ɓe taw ko ardiɓe e ndeɗon fedde witende AEERA e kañumen e tigui arnoɓe gam notade safrade ɓalli muɗumen e kadi ko jiihen ko faade e ha joni cellal ɓalli muɗumen. Alassane Diambitemi mbiɗa waɗa médecin de formation doctoragal. Donc kadi komi woni président association AEERA woni des élèves étudiants ressortissants de hawree. Donc no jiiruɗon ni hande hikka ken watnoɓe 72 heures nder oɗon 72 heures eɗen mbaɗi safara taw mo gandanɗa yoɓetake ko hande ɗum fuɗɗi docteur eɓe gari guila hanki maɓe tolno e capantati docteur. Donc ɓe gari kadi docteur eɓe ne waɗi fannuji kewɗi guila e safroɓe ñiiƴe e waɗoɓe circoncision manam dohnugol sukaɓe. En waɗi aussi safara rewɓe, en waɗi safara sukaɓe, en waɗi safara mawɓe ene yaaji. Donc hande en puɗɗima e jaam yimɓeɓe gari ɓe notima no fewi kadi pour le moment ne yaari yesso voilà hewɓe gari guitti ñiiƴe munen sukaɓe hewɓe gari dukkima pour le moment. Donc voilà eɗen ñaago Allah tan nde Allah hokkataɓe wone aussi no programme o wawata yaade. Programme o ko certes ko ɓiɓɓe hawrankoɓe gaddi ɗum mais wona hawre tan jeeyi nde won noon kala ko taari hawre koye hawre jeeya. Kadi enen caɗele ɗe joguiɗen ɗe ko ɗen ɓe jogui kadi nde wonno ɗum weeɓani aussi kala nanɓe kono ko waydani garat kadi minen min keeɓi nannude ɗum yimɓeɓe nde won noon voilà no mbiɗen ni ko enen dendi foof. Donc min mbaɗi lancé communication guure ɗe fof tini ɓe gari kadi ɓe notima won jagguɓe hen hay sinno ni kam voilà eɗen cohluno ko ɓuuri ɗum nde won noon ko sohla ko ene heewi dépense uji en keewi mais quand même won waɓɓe hen juuɗe mum eɗen jarano ɓen aussi kadi eɗen mbiya programme o gasani hay hande koye ñagade ballal tan min goni. Donc bandiraɓe en ñaaga aussi no mbattaten haqqille en dañi hoɓɓe ko hoɓɓe men aɓe tolno e capantati docteur eɓe no mbiɗen ni guila e ñamdu mabɓe ha yardu mabɓe codgol leɗɗe en tout cas ne muusi quand même won waɗɓe hen aussi eɗen jarnoɓe. Ko ɓuuri wadde important e oɗo safara wona arde hakkude leɗɗe nde ko arde hirjitinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe e rentinde ɗumen. Donc ene waɗi thème moɓe cuɓino pour yewta ɗum bandiraɓe manam kal ñabbuli ko fate ñabbuli ɓooƴe donc aɓe jinno ɗumninde yimɓe jangguinde hen yimɓe ko heewi rentinde hen. Donc bandiraɓe en ñagara yo mbattu haqqille e ko kalante ko conseil uji ɓeɓe kokkireɗe yoɓe mbaɗ ɗum appliqué nde won noon rentade ɓuuri safrade. eyyi wiɗɗade yimɓe tan ko wasiyade ɓe nde ɓe ɓeydoto wallude sukaɓe ɓe par ce que koɓe mbattuɗo ko wona hunde wemde ko hunde sattude par ce que eɗen gandi ko namdi ko moyen moyen muɗum namdi o soɓe keeɓi kadi ɓe gartita koye yimɓe ɓe gartita koye miskineɓe sabu seɗen mbiya toujours développement ko ƴewde yimɓeɓe holno ɓe ballirte ɓe mbawa waɗe inséré au sein du développement santé ko hen jeeya développement gueɗe kewɗe ne mbawi wiide mais mbaɗi koye secteur santé kalten so sukaɓe men mbawi wonɓe Dakar enen jangga enen goni e université enen gardi ndeɗo fedde wiyete ASFO ganduɗa eɗen gandi guure kewɗe cuɓama e nder région de Matam hawre ene jeeya e ngoɗon wuuro déjà ko fartangue mawɗo wiyeɗe ɓe gara ɗo ene ɓe gadda leɗɗe haaɓe cafra yimɓe consultation gratuite haaɓe gadda tokki leɗɗe yimɓe gratuite leɗɗe ɗe ɓe ngalaɗe ɓe dokkuma ordonnance jaaha pharmacie coɗoya vraiment hono ɗum ɗon yimɓe de bonne volonté foti ko walludeɓe waddeɓe encouragé vraiment duusaɓe par ce que wona gueɗe bebɗe no fewi mbimi nane ko tan par ce que aɗa andi sukaɓe wonko tawi won fuɗɗinoɓe ɗum woni onon dari ɗo en an Bayla Dia ko wayno mon frère Mamadou Ndiaye Amadou Bouya ko wayno Demba Seck ko wayno Adama Seck ko wayno sen mbiyeɗen limtane en juuɓe rewɓe kadi dariɓe ko wayno Salamata Way woɓɓe eɗen ganduɗa kamɓe puɗɗi ɗum ɗo henna e nder hawre nde puɗɗiɓe nder hawre ene yaaha génération à génération hande ko ɓiɓɓe mabɓe walla miñiraɓe mabɓe gone continue ɗum ɗon donc ene foti noon ɓe ɓeydoɓe wallaɓe min ko ɗum tan woni ko mbasitanma en tant que politique o ko wutte tan mais à part politique o ko développement o woni importance par ce que politique c'est l'art de faire vivre la cité so wiyama l'art de faire vivre la cité so yoto aɗa waɗa politique ko aɗa wawi wallude wuuro ma ha wawa wonen gueɗe wawa yettade ɗon ko ɗum tan woni ɗon par ce que ko way kono liggey façon liggey foof no woodi enen noon sen cuɓrima politique o ko développement wuuro meɗen développement diwan meɗen donc sen jii sukaɓe ene mbaɗa ɗum ɗo min hande ni miɗa jogui jindede par ce que eɗen gandi koye janayse gonmi kono mi woppu foof mbimi ara mi yiya sukaɓe holno gondi min ganda hol difficulté ji gondi ɓeele janggo e jaam kadi eɗen mbawa dusde ɓe dow ɗum ɗon hamin jokkodiri e mabɓe guila ɗum waɗani donc en tant que parrain o kadi ceerno Bocar kadi hay joni subaka ne pirmi tawi no message mo o wi wallam jaaha toon ƴeewa noɓe gordi ƴeewa condition ngaji ɗi no wordi
vraiment ɗum ɗon tagni hay mbawa hoode mi heddo ɗo ene ha mi wadde mabɓe o ñalawma ha ñalawma o gasa hayso mi jogui haaju jam mi woppa haaju jam saabu hunde wuuram hunde fof kala ko dañmi min ko wuuram ɓuurani mi ɗon mbiɗa wawi puɗɗe haaju jam gonɗi Dakar ɗi mi wonde mabɓe ɗo ene ha événement o gasa par ce que koye rôle am par ce que minen fof ndendiɗi gollal ngal e hannde ko sukaɓe ɓe ngari ɗo hannde so mbi sukaɓe fade fetti ko bureau actuel o minen kam hannde déjà commune vétéran ji donc ko arɗo tan vraiment 12 ɓe wadde ɓe encouragé ligguey fof presque koye doole mabɓe goni koye juuɗe mabɓe goni woni équipe garɗo o addi ɗo vraiment ko safrude yimɓe e rokkude yimɓe poɗɗe gratuitement ko hawre e guure goɗɗe ɗe à savoir barkeji Vélingara Ferlo à partir de lundi aussi inchallahu rabbi e mardi ɓe mbaɗa Wuro Alpha e ndulmaji funeɓe ne wonde Sadel eyyi mi jokkodiri joni e chef d'équipe o presque gam ɗo ni presque birma ko presque jaami woni docteur Bokum non voilà donc min jindiri après min kaldi e ko way noon apparemment ça va parce que y a pas de manquement leɗɗe ɗe ngari safroɓe kadi ngari guila law population aussi notima aussi et seulement comme d'habitude aɗa andi kam guure men Fouta des fois campagne fof noon premier jour o yimɓeɓe jawata arde ko ma ñawla walla kadi ko deuxiéme jour o walla troisiéme jour o ko ɓurta hewde vraiment affluence no feewi voilà so walla kiiɗaji aussi et ɗo pour le moment min e grand Oumar presque min naati sartaji kewɗi joni à savoir min naati service dentaire ganduɗa ɓeɗo ko affaire ñiiƴe tan toppiti service aussi médecine générale min naati et aussi gynéco aussi min dawa nade par ce que toon aussi c'est un peu intime kono kam min calminiɓe aussi à part ça aussi service aji mbaɗino pédiatrie e kadi service aji aussi mbaɗino biologie e ko way noon ɗonne kadi vraiment ɓen toon mbaɗa analyse uji voilà kadi circoncision aussi ne ɗo onne kadi vraiment nous félicitons docteur Baba Sow kañumne ko ancien membre de l'ASFO kadi kañumne kadi vraiment no amni arde vraiment 12 miñiraɓe mum surtout e oɗo caravane donc médical voilà wasi o d'abord surtout no doyen wini Oumar jela de causerie surtout aɗa ASFO so ari safri kadi waɗat kadi ko wiyete ko no wiyete des sensibilisation surtout ayi ni mi sikku ni mi waɗi ɗum han jamma on noon min koye suba he garmi so ɓe mbaɗani jamma kadi ma mbaɗ ɗum hande jamma walla janggo mbaɗa des sensibilisation e ko way noon e pindini yimɓe won hen rafiji hono cafrotte tout ça là walla hono rentorte mais wasiyam surtout e guurɗe enen fof ken Fuutankoɓe enen fof eɗen gandi ko woni probléme guure men ko yimɓeɓe d' abord gusta dose o ganda so fedde ari hoɓɓe gari ko enen fof garani guitten partisan o guitten ko woni hakkude men ko jaɓɓoɗen hoɓɓe men ɓe gari ko safrude diwanuji ɓe gari ko safrude aussi yimɓe men e kala ko mbawɗen jogodade hakkude men e caɗele walla e malentendu walla e gueɗe Fuutankoɓe mi tinani mi nanani mi haalnaka mi teddiniraka ɗum foof doppen ɗum gonen neɗɗo goto rangoɓe aussi ganda won wonɓe e daame ɓenne kadi ko yimɓe ganda tew jii ko ƴiƴam dandarto koye nangue ko ɓiɓɓe wuuro ene jogui listuji men ene binda yimɓe ɓenne kadi ɓe paama ndewi ko lawol kadi jomum kadi yo ndew lawol mbaɗa respecté ranguji ɗi so ɗum waɗama tan yimɓeɓe tampata ko heddi ko noon kala probléme mbawɗo dañde e organisation chaque fois ene waɗi mawɗo juɓɓudi on chaque fois yooɓe garti mum onne jogui no wawirde ɗum taw wona deglugol e nder seconde aji to joni kala ne jippi vraiment jooɗo jifre mais mboɗo andi kadi vraiment alhamdulillah rabbil alamin ko yettere Allah ɗum ne kadi ko wasi tan kono mbo andi kadi gueɗe puɗɗi ha joni vraiment les choses se déroulent dans de bonnes conditions quoi jeeyami koye hawre Wuro Bayla Pere jeeyami mbiyetemi ko Fatimata mbaɗa yette Tall ko ɓiɗɗo Massi Tall na no jiirum ni ne feewi tan ne yooɗi sukaɓe wuuro ɓe kadi min duwonoɓe yo Allah waɗa mabɓe barke junno balɗe moƴƴini batten ko mbaɗa ko yo Allah nawru ɗum yeeso Babou en ɗum jiirumi kadi ɓe cafra no feewi cafra no moƴƴini kadi wallahi mi yii hen hooram min mi ari ɗo gila 11h garmi ɗo ari ha wayno leydi wuuro ngo ala to manki caggal wuuro ngo guure ɗe fof gari ɗo yoɓe nanguɓe tan kay ha tiiɗa wuuro ngo kay naggam mbiyamiɓe tan konngol ngol beddatoɓe tan ko yooɓe tinno e sukaɓe wuuro ɓe yoɓe tinno
sukaɓe wuuro ɓe gona poli puyɗe koɓe daari ko yoɓe tinno e darde mabɓe he darde nde ne waɗi fayida no feewi darde mabɓe ne waɗi fayida yoɓe duwonoɓe ɓe mballa ɓe koɓe daari ko mbiɗa kon premiére ngol ɗo waɗimi laabi ɗiɗi tan ko garmi hen ngol to kam nde garmi nden ko ñiiƴi musoje ɓe guittinimi ɗen guila nden kam mi dañcani ñiiƴi musoje joni noon kam ko hoore musore addimi ɗo wonno guila wonno premiére o mi dañi hen jaam namɓe ɓe gaari kadi dogumi garmi enenoyam bandam illa tan minen fof komin tampuɓe koye caɗele ñaw rafuji min gondi amin darano min cafrudi amin dara kadi cellal yo Allah ɓeydan en himi ari ɗo ende guila 6 heures eyyi a yii docteur eɓe mi yi docteur eɓe kono ko maire o gaddinomi addude eyyi on safri noon selli hokka ordonnance mum nawtumi an heddi an eyyi heddi min noon mbiɗa wonde rafi min mbiɗa ara mi ƴeewa gollowol lawol ma premiére arde gueɗe mbaɗ ni walla ala ɗumen mi arino premiére no jiiruɗa ɗum jiirum ko mawɗum alhamdulillahi mbaɗi ɗo vaccination to hôpital meɗen ɗo kono wallahi ko mawɗum sa yi neɗɗo yeehi ruttima yiyani hen caɗele holko mbiyata hol sawto beddorɗa wuuro ngo gueɗe mbaɗni so ari noɓe nanguirte hen holko an ko mbiyata wuuro ngo ko mbawi wiide wuuro ngo tan so wona wuuro ngo ene wonde tampere rafiji min ngala no safrore sa tampi ala no cafroɗa no lay soko sa dañi ballal a yahana dogana yo minenne ko nden jiyande tan jiimi hen nena ñaagui tan ko yo jaam yaaru yesso yallah addu yaajede ha ɓuura ɗo henna Allah adda cellal hokka en kadi ko ñamɗen ɓeyda arsugo ñaaga to Allah mais hunde nde vraiment ko hunde wonde fayida kadi ko mbaɗɗo ko kamɓe koyema ɓe ganda ɗum gati ɗo joni a wawa andude e wuuro ngo a wawa andude yimɓe hay wona hay ɗeƴƴi fof ko leñol gotol woni ɗo hen yimɓe fof ko gotum ɗum ɗon so tawi ɓe gaddi ɗum e hawre ko kañum foti ko jaggo ɗum min ñagontoɓe tan ɗum ɗo yo Allah naw ɗum ha yesso peut être ko hunde moƴƴere ganduɗa wonɓe ganduɗa hande nani ɗon e celladi mba sodde he ordonnance hande jomum en garuɗa ko cafra ɗumen kadi ko ɗum ɗo kadi yimɓe ñagoto Allah yimɓe fof gono gotum yimɓe kala ko mbawi yidde e wuuro he ɓe keɓat ɗum inchallahu rabbi eyyi min kam mbasiytomi wuuro ngo tan ko wuuro ngo kam fof yo gon haɓɓere wotere hawre wallahi soɓe tawi ɓe goni haɓɓere wotere kala koɓe jiiɗe aduna he ɓe keɓat addata ko bonnata hunde nde tan koɓe ceerta kono soɓe jaaɓi jaggodirde tan kala koɓe jiiɗe e wuuro he ma Allah walluɓe kadi ko ɗum ɗo kadi min ñagotono Allah hande a wawa andude siwolnajo a wawa andude sarengue a wawa andude woddanajo enen fof en goni goto wadde sen jaggodire tan fo ma Allah wallu en keɓen hunde nde ko ɗum tan ñagotomi Allah ko Hafaza Ba ko awrenke étudiant en transport logistique en licence 3 donc hande amin gari ɗo pour journée de consultation AEERA 72 heures donc nodde population hande gaddiri docteur eɓe pour safrude population quoi par ce que hande cellal weeɓani donc ɗum woni darde hande hawra ko wuuro mawgo eyyi par ce que min mbaɗi imagine e 72 heures uji ɓennuɗi ɗi docteur eɓe so kewani tan safrude wajiɓe ne namdi caɗele quoi ɗum tagui min mbaɗi augmenté nombre docteur eɓe mbawa wadde satisfaire mbawa répondre appel à la population quoi mbawa jabade population par ce que docteur eɓe so kewani yimɓe so kewi tan ɓeydata ko caɗele quoi gueɗe mbaɗi ni so gari yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe mbaɗa profite o quoi par ce que ɗum ɗo weeɓani sa ƴeewi ko guila e duuɓi wayri wadde ɗon kadi majjani Fouta ɗo kadi hewani médecin ji hewani ɗum ɗo médecin ji gari waɗi yo mbaɗa profite o ɓe gara ɓe cafro hen no hanniri ni ɗo fo yi hen hoore mum par ce que cellal woni foof quoi cellal woni foof eyyi ɗum noon kam ko gonga enen sen daari côté ji men ɗi ɗo enema ha département de Kanel en ngala ɗo enema dispensaire en ngala ɗo hôpital mo ganduɗa ko mawɗo taw ina safra dendagal ñabbuji kala surtout kadi aussi dans la commune sen ƴeewi en ngala ɗo ennema dispensaire mo ganduɗa hoorema baɗɗo bien équipé donc ɗum aussi eɗen mbaɗa invité à nos c'est à dire nos leaders no mbawmi wirude nde tinnoto e ndeɗon darde saabu eɗen cohli ɗum par ce que sa ƴeewi ene waɗi maladie ji vraiment baɗɗo enema récurrente kalmo mbaɗɗa visite ɗum haalantama ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe nde ballata en oɗon banggue saabu ko cellal woni afongaalu donc so tawi neɗɗo sellani hen hunde wawa wadde ɗum noon vraiment eɗen ñaagui bandiraɓe nde état o wattata men haqqille sen mbi état noon mbiyeten ko monsieur le maire par ce que kanko woni ɗo enem kanko waɗi représenté l' état donc nde andintaɓe tigui enen eɗen cohli to banggue eɗen cohli dispensaire uji pour vraiment cellal ɓalli men hano hannirta kadi ko gonga par ce que information ala foto heddi déjà waɗama e télé ji waɗama e radio ji kadi aussi hande avec WhatsApp e plateforme uji foof donc information o yettima kadi ko ɗum woni initiative o même enen mbaɗirani pour hawre tan mbaɗiɗen ko dendagal guure takkiɗo ennen foof kala garɗo ɗo enem nokku ko nokku mum ma yetto après waɗe consulté safre
kadi vraiment information yeehi no foti yarude ni par ce que hande en jiiɗo Hamdallah naɓe en jiiɗo Jamguel naɓe en jiiɗo kadi vraiment dendagal guure Saraji foof hande ko kamɓe goni ɗo mawɓe meɗen les notables du village no mbiruɗa ni en commençant par monsieur le maire e dendagal wonɓe ɗo kala e nafoore hawren e pelle baɗe noon nde mbattata haqqille saabu hande vraiment haaɓe daari darde tinde kono eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗo saabu enen eɗen gandi oɗo saaha vraiment eɗen jogui ñabbude nde ganduɗa hoore ma nin ɗo taw ko ñabbude tohosi te en ngala matériel pour wawde safrude ɗumen te ɗum fotano wonde kadi eɗen gueero ganduɗa hoore ma état o nde tinnoto waɗanen gayanema surtout hôpital mawɗo taw ko ene safra dendagal ñabbuji kala par ce que eɗen cohli déjà on fait un bon nombre commune o tan ko woni hen yimɓe ko ne heewi donc sen dañat ɗo hennem hôpital ganduɗa hoore ma ko mawɗo eɗen jiiɗi ɗum noon eɗen ñaagoɓe kadi eɗen mbaɗaɓe erago ndeɓe tinnotoɓe balla en eko way noon inchallah donc vraiment ɗum ɗo kadi ko weltare rek par ce que aɗa wawi wiide ɗo ko nouvelle génération o kadi wonɗo waɗi collaboré ASFO donc minen kam min jogui hen jorto goto min mbaɗan ɗum ko Four min mbaɗana ɗum pour hawre min mbaɗan ɗo ko commune o min mbaɗan ɗo ko foof dal donc vraiment min mbi yimɓeɓe ɓe gaare e peewal kadi ɓe jagga ko enen jeeyi par ce que yimɓe enen fof ken gotum dal donc arandi hunde a tintinat guila arayne minen ko depuis 3 mois hamin hen hamin communication hamin galleji hamin guure ɗe pour wadde ɓe andindeɓe kadi minen honkomin goni e dow mum ko donc ɗum saabi hande yimɓeɓe no kewiri ni wona he batta ko c'est juste ko waɗede communiqué kadi ɓe paami kadi ɓe nani nomin kalniriɓe ni donc min message mo mbaɗomi lancé wuuro ngo surtout kadi ko wayno fedde nafoore hawre il faut ɓe mbatte haqqillaji maɓe toujours e AEERA par ce que haɓe gandi gueɗe baɗe ni hayso wona AEERA ni mais minen ɓuuri ɓallade sa yettade docteur eɓe walla yettade wonen partenariat pour addude ɗo donc yimɓe fof ne gandi ko cellal woni afgol min mbi yon teddinin hen no fewi no fewi kadi jaggon hen dal enen fof ken sowaɓe wuuro mi salmini